tawda ana anda so hande so jango woni ka addingura ma bimana de Allah ya futo dendangal enen julbe pergitte meden e pergitte meden e gofi meden eden nyaago jam e leydi he eden nyaago Allah subhanahu wa ta'ala ne rokata en jam e leydi he hande do kalaten do o wi o saha hande to kalaten do leydi Sénégal sinno ko aade wonno leydi Sénégal sinno ko aade wonno sinno ko neddo wiete ko bendo makko lelaki wiete ko bendo makko lelaki omo huli omo faayi omo ande hoore omo andi e hoore makko sinno Sénégal ko aade o wi sinno hande Sénégal ko aade non wiete ko non wiete non Sénégal tonni ko don hande Sénégal tonni so neddo non faayi to tawi non neddo faayi ala do wawi ruttade ala fof do wawi ruttade so wana e deftere Allah dum woni duttiden e deftere Allah ko dum wadi duttiden e deftere Allah ngam nyaagaade Allah ngam nyaagaade Allah Allah wad jam e leydi yo Allah wad jam e leydi Allah wad deeyre e leydi yo Allah wad deeyre e leydi Allah wad bural e leydi yo Allah wad bural e leydi Allah wad bamtaare e leydi yo Allah wad bamtaare e leydi Allah wad kawral e leydi yo Allah wad kawral e leydi Allah subono leydi ndi yo Allah subono leydi ndi buri e leydi ko buri e leydi enen en ganda enen kam en ganda kono Allah ene andi yo Allah subono leydi yo Allah subono leydi ndi ko buri e leydi enen Sénégal naabe o wi enen Sénégal naabe ken fittandu wotu enen Sénégal naabe ken fittandu woturu no leƴƴi ɗi mbay sertude kala no ɗemɗe ɗe mbay sertude kala kono noon addanani Sénégal naaɓe sertude wasde rendude région addanani en sertude o wi serde en diine addanani en sertude to tawi noon wonko ari yiɗi en sernude poɗɗen ko salade gandinen ɗumen enen kam enen jiidi yumma enen jiidi baaba enen jiidi ko ɓuri tidde ko woni république de Sénégal ɗum enen gooto e men fof ko gaynaako e majjum gooto e men fof ene foti wadde ko addanta ɗum jam ko addanta ɗum deyre ko addanta ɗum ɓamtaare ko ɗum de woni wiyete citoyen modèle mo ganduɗa neɗɗo neɗɗo mo ganduɗa labaɗo taw ko ɓiɗɗo leydi dariɗo leydi mum taw ko labaɗo ɓiɗɗo leydi labaɗo sifa mum andirte koye darde muɗum e leydi muɗum ɗum noon yeehi ha wayno wayni ɗum noon to tawi yeehi ha wayno wayni taw en galana ɗum sembe taw en galana ɗum feere ɗum noon waɗi duttoɗen e deftere Allah ɗum woni ñalawma o taw noon eɗen ƴettino yontere pinal mo ganduɗa ko diine l'islam ƴettuɗen hen ñalawma keeriɗo guinnirɗe ɗum o ñalawma ko dowuji hande waɗi balɗe joyi hande waɗi balɗe joyi e nder yontere nde e nder yontere ñalɗi l'islam ñalawma gadaniijo o ñalawma gadiiɗo o Allah waɗi uddita ko to Matam to uddita to Matam to bisimilla ceen suul sab bisimilla ma ceen suul sab tafaddal aleykum salam udditama to Matam to golle ɗe waɗa koye nokkuji tati golle ɗe mbaɗa koye nokkuji tati waɗa ko Matam waɗa ko Matam waɗa ko Cilon waɗa ko Cilon waɗa ko Agnam Civol ɗum waɗi teddinirɗe ɗum seeranɓe men tatu ɗum tagi teddinirɗin golle ɗe seeranɓe men tatu ko seeranɓe Fuuta fof teddinira ko gonga ko seeranɓe Fuuta fof teddinira ko seeranɓe Fuuta fof jiya hen kadi ko seeranɓe Fuuta fof jiya hen ko kamɓe fof ndendi gollal ngal ko yimɓe ndendi gollal kono noon ko yimɓe ndendi gollal kam ma wot tan suɓaɓe golla golle ɗe ma won hen suɓaɓe nden golla golle ɗe ɗum waɗi cuɓiɗen hen ceerno Abdoul Wahab ɗum tawi cuɓiɗen hen ceerno men khalife men ceerno Abdoul Wahab kanko udditno golle ɗe to Matam mo ganduɗa konko udditno golle ɗe cuɓiɗen kadi nokku men Cilon cuɓiɗen nokku men Cilon Siwol cuɓiɗen ceerno men ceerno Siraji cuɓiɗen Cilon to ceerno men ceerno Siraji Talla mo ceerno Abdourrahim mo ceerno Hamme Baba Talla radiyallahu anhum ajmain
ñalawma men battindiɗo ñalawma men battindiɗo woni alhamis garowo woni alhamis garowo cuɓiɗen ceerno men ceerno men Mouhamadou Samassa ko kanko timmitinta golle mo ganduɗa ko konko timminirta golle ɗe kanko duwoyto ko konko kadi duwoyto golle ɗe ɗum waɗi jorto men ɗum tagi woni jorto men golle meɗen e golle men ko yeeso tan fayi inchallahu mawlana ceerno siraji talla no mo gardino ɗen o wi ceerno siraji talla mo gardinen ɗo omo jogui gantu o neliɓe yi ko ceerno hamme kono noon o neliɓe yi ko ceerno hamme ɗum noon ko guila subaka ɗum noon ko guila subaka min kumpodirani amin kalda kumpodirani ɗum eɓe kalda allah newni allah kadi newni miñi ko ceerno siidi Allah addi ɗum ceerno siidi li to kañum ardino jaɓɓugal ngal te kañum ardino jaɓɓuwal ngal toon to cilon to golle mawɗe joɗɗe ɓe cilonnaɓe golliɗe fof ko konko ardi omo wondino hen ceerno Mohamadou Lamine omo wondo ceerno Mohamadou Lamine ka omo wondino hen ceerno Ammar o wonno oustaz Ammar min mbiyata oustaz Ammar no ari fof oustaz Ammar Kane ɓe golli toon golle mawɗe o binana kamɓe ɓe golli kamɓe cilonnaɓe ɓe golli toon golle tidde ceerno siidi ari noon paade noon ceerno siidi ari kañum lomtoto ceerno siraji ko kañum lomtoto en ceerno siraji e golle ɗe ɓe mbino so kaamil o timmi en mbino to tawi kaamil o timmi kala duwowuji ɗi o sakkiti kala duwuji ɗi o sakkiti ɗum woni ko mbatten kala ɗo haaɗi kadi ko ɗon katten oɗo ko Amadou Diobiri wato Hamraɓe ko labbol dikko pullo Samba Bambara Demba Jalengiri fuɗɗi gaynaka nayyi ko ɗo woni ende katit pulago kala ko ari ko caggal ɗum ɗo kadi enen fof ko yumɓen hawa e bamen adama frontiére men ko so Allah jaaɓi ko Allah weela ko jaaɓa yallah jaɓanen ko Amadou Diobiri Ba mi ardani montage ɗon komi fondation Samshul Houda komi bambaɗo fina tawa farba min beltanimama so woni pinal ari noon ko gawlo woni chef sa bambaɗo ko pulloɗo pulago ɗi kala garɗo ɗo ko howo diine e ko howo aada joom guure en e imam en fof on calminama on bismama Allah waɗi ñalawma hande o ko ñalawma weltare mawde nde tawno ko ñalawma diine Allah rendini ɗo ko haafiseɓe ɓurana Allah rendini ɗo ko tambiɓe diine o ko tambiɓe kamil o donc ɗum ko yettere Allah no fewi no fewi no fewi no fewi semaine culturelle Samshul Houda donc vraiment ko weltare mawde e tawede ɗum weltare noon e banggueji ɗiɗi so weltare e ardiɓe ɓe e tambiɓe golle ɗe ko bandiraɓe men ko enɗam men ko sehilaɓe men ko fof men kala ko waɗa hen e teddugal kala ko waɗa hen e dañal kala ko waɗa hen e fayidagal ene yiiɗa ko ɓuuri ɗum bon ko wona ɗum ko salminde e juurade e yettude Allah e yettande ɗum Allah deuxiéme banggue o ko banggue Agnam Siwol hawrude ñalawma duwaw ɗum ko yettere Allah hande position mo gonɗen o aɗa wawno tawa hande waɗa ɗo organisé ko pijirloji so tawi ka neɗɗo aɗa andi won ko gardiɗa alay sago a yadat hen mono fof kokka ɗum hakke mum ha timma ene wawno wonde musique aji ene wawno wonde fof goɗɗum ko wona ɗum ɗo mais Allah waɗi ko ñalawma diine surtout hawre duwaw ɓi julɗo kala kene waɗa ko duwaw ardoto ko duwaw sakkitto exemple mum waɗi hande gadirɗo ɗon ko duwaw sakkitto ɗon ko duwaw ɗum so waɗi ɗo hande nder Agnam Siwol mala waɗi oɗo mairie ko yettere Allah oɗon emin jetta Allah emin jetta noon Allah no fewi onon ardiɓe e golle ɗe honorable député maire mo gandanɗa hoorema ko kañum woni maire diwan o e inde makko e amon noon personnel vraiment e min mbi on bisimilla donc duwa o waɗi ombo fof ko wona ɗum ko eɗen jetta Allah votre parrain Mansour Bousso Agnam Siwol najo kadi yimɓe fof ene gandi wonko waɗi e nder Agnam Siwol e teddugal walli miskineɓe wonko waɗi ko heewi donc on so woni parrain mon ko dendagal Siwol naɓe fof jettan toon Allah kadi on mbaɗe place gogo wonko wawi gueɗe ɗiɗi ɓelguel to dilloton ɗo ko ɗon dillata ko almudo ko hafiz gurano ko dendo gurano ene andi réalité ji mon donc vraiment ɗum ɗon fof ko yettere Allah
eɗen jettana Allah aussi eɗen calmina notre frère et ami Sadou Sambaka mo ganduɗa hoore ma mo Allah addi ɗo bandiraɓe e hoɓɓe arɓe ɗo ɓe fof calminama juurama jettanama Allah o wi ɓe calmini julɓe ɓe fof ɓe juurimama ɗumen ɓe calmini kadi mawɗo dental ngal ceerno Mouhamadoul Amin Ka to Dakar o wi eɗen mbaɗa yamirore ceerno men eɗen mbaɗa yamirore ɓe ganduɗa ceerno men mawni meɗen ceerno Siraji Mouhamad Talla to ganduɗa to Cilom o wi kadi ko barkinorade ko mbatten ko e rango ko mbaɗaten ko kadi heewani o wi ganden kadi ko barke woodi seeɗa ala o wi caggal mbaɗen fatiha e salatul fatihi mbaɗen astahfirullah al azim alladi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilayhi mbaɗen ɗum laabi 11 to tawi en gasi mbaɗen fatiha salatul fatihi lima ughliqa miyannami salatul fatihi lima ughliqa mbaɗen ɗum laabi 12 mbaɗen ya salam temedere e 11 mbaɗen bismillahi rrahmani rrahim temedere kadi e 11 o wi kandinoɗen ɗon jondinoɗen ɗon nduwoɗen khatmu o inchallahu moolama ko duwa ɗo ko fof e ko janga ɗo ko fof yo Allah jaɓan en yo Allah du kawral e leydi he e gure he e cuuɗi he e dewle ɗe e koddigal ngal sabu barke Allah e nulaɗo muɗum bisimillah mbiye amin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين